Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo wone moon foof salminama e inde manama e yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo ñalawma aljuma ina woni 5 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗon profite en occasion ni mbiyen bandiraɓe bonne et heureuse année hitande malal hitande jaam hitande ɓuural e hitande ɓamtare kam e teddugal e deyre e teyre joni joni o paaden koye jayde leydi men Sénégal. Jayndeji leydi men e oɗo ñalawma aljuma 5 lewru janvier ne wayno ɓuuri artude koko yewti ñawore nde wonnode hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang kono kadi jayɗe jilloyima toon to conseil constitutionnel gon goomu ganduɗa kam jogui ko fate banggue vérification oɗon parrainage kono kadi jayɗe meɗen e oɗo subaka gaari e dawrugol e mbadi kuuɓal kono kadi ɗi gaari e coftal ɓalli sababude tindade e ko yewti keblanogol CAN Côte d'Ivoire 2023 petto 2024 puɗɗortoɗen ko jayde Sud Quotidien nden jayde wi ne wayno ko ɗum confirmation oɗon peine mo ganduɗa koko waɗno prononcé e appel ko fate banggal haali Prodac nane ko hakkude Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko ɓen ñawɓe leydi Sénégal kolliti wonde tan ko nden ñawore tengtinama hanki jamma jengguɗo woni on ɗon cour suprême kañum tigui oɗo saaha janenkoɓe mbi duppi walla ni findini Ousmane Sonko gonnoɗo e koydol présidentiel kanko maire mo Ziguinchor janenkoɓe ne jirɗon ni gardidi bindol mbi ko Ousmane Sonko out manam tan o jogorani jeeri sumgoji présidentiel tijjaɗi ɗi caggal nde oɗo pen o waɗa confirmé jayde Walf Quotidien abbi meɗin konnguɗi ɓenne mbi ko caggal nde waɗa débouté toon to cour suprême Ousmane Sonko waɗama exclu e ɗin sumgoji présidentiel 2024 manam tan oɗo saaha hande kam kalko fate banggue course iwoni on ɗon maire mbo Ziguinchor ɗin konnguɗi ɗen jaaji hello nayyi e nder nden jayde witende Walf Quotidien jayde enquête oɗo subaka kañum ne ari koye alahaali on ɗon Prodac ɓe mbi ko battani on ɗon condamnation en appel oɗo saaha hande de jibidini Ousmane Sonko e ɗin sumgoji présidentiel 2024 caɗele mawɗi sababu o noon ko Sonko hors course ko noon jaynenkoɓe mbi ɗum ko caggal nde onon chambre bo premier chambre toon to cour suprême kañum tigui hande ɓe mbi findini Ousmane Sonko e saaha nde wonno e koyɗol muɗum a pattam lamewol gam jeeyde ɗin sumgoji présidentiel 2024 e oɗo saaha ala haali Prodac ɓe mbi tan ko bonni ngol ɗon koyɗol ngol on ɗon maire mbo Ziguinchor jayde source arti hen ɓen mbi ene wayno tan ko cour suprême waɗi confirmé on ɗon verdict mbo cour d'appel saabi noon ɓe mbi ko fin de rêve pour Sonko manam tan koyɗol makko ngol de ngol gasi oɗo saaha koyɗol ngol joguino gam jeeyde sumgoji présidentiel 2024 goɗɗum ko tawete hen ko alhaali parrainage ene wayno tan oɗo debbajo goto moɓe mbi ko Anta dribble son monde manam tan Anta Babacar Ngom waɗi validé on ɗon étape muɗum do parrainage tawi ko hunde ganduɗa nde ɗaminanoko no fewi sababu o noon kanko hande o omo jogui weltare no fewi kanko Anta Babacar Ngom jayde La Dépêche républicain ne wayno ari e on ɗon debbajo Anta Babacar Ngom janenkoɓe mbi kanko woni debbo gadiɗo yewtude e ngal dawal bitegal l'épreuve des parrainage on debbajo no jirɗon e ngal natal kañum tigui holliri weltare muɗum kono kadi yonni darde ɓen équipe muɗum de campagne kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko militant ji makko wonɓe e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal jayde Le Quotidien ne wayno arti on ɗon présidentiel 2024 contrôle du parrainage ɓe mbi ko destin en sourci jafoɗon ɓe mbi ko Diomaye Faye Mimi Touré Abdoul Mbaye ɓe kala mbaɗama bloqué sawi saabi ɗum ene wayno ko doublon ɓe mbiyama noon hande o woni maɓe mbiyama yo gaddoy timmitine e on tuma noon janenkoɓe gartini on ɗon debbaji hono Anta Babacar Ngom moɓe mbi fooli hande o e on ɗon e ko wanno misé noon janenkoɓe mbi Ceerno Cissé kañum noon ko goto e candidat ji déclaré ɓe mbi ko jaggama e oɗo saaha tawi ni o jagguira ko faux parrain manam tan ko yinno ko wadde ko muhuña e yesso toon to conseil constitutionnel ɗin ko goɗiri jaaji hello jeetate jeenayi nder nden jayde witende Le Quotidien jayde Dakar Presse e oɗo subaka hande holliti wonde tan ko on ɗon gorkajo nanguiraɗo ko fate banggue fraude woni guyka parrain on candidat présidentiel ɓe mbi tan de ko oɗo saaha hande waɗama déféré toon to DIC ɗum ko caggal nde waɗa signalé toon to conseil constitutionnel o wiyete ko Ceerno Cissé président oɗo coalition biteɗo major 2024 oɗo saaha hande omono e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal jayde L'Express quotidien nden ari e dawrugol ɓe gaari koye camp pouvoir élection présidentielle 2024 Oser l'avenir ko ɗum parti mbo Aissata Tall Sall kañum waɗi investir o mo ganduɗa kam woni Amadou Ba no jiɗɗon ni ko natal on ɗon jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal en l'occurrence Aissata Tall Sall wondude on ɗon hoore jagoɗo candidat coalition Benno Bokk Yakar eɓe calmodira tawi moni foof ina jogui mooso yañgo hakkude muɗum e goɗɗo o jayde Le Regard quotidien e o subaka ne wayno kañum ne ari koye Khalifa Sall
ɗo nodduno e plateau 2STV tawi ko plateau spécial Khalifa Babacar Sall ɓe mbitande ko les grands chantiers de Khalifa Sall noon jeynayankoɓe mbi ɗum ko hanki caggal nde o paasi e yesso ɓen ɓe ganduɗa kañumen gooni jeydiyankoɓe e suɓaɓe gam namdademo kanko Khalifa Sall noon o arte projet ji mawɗi ɗi o jogani leydi ndi jeynayankoɓe ne batti onon film e hello joyi nder nden jeyde le regard quotidien Rewmi quotidien to banggue sport ko ɗon natirten jeyde coftal ɓalli lewɗo subaka toon to Arabie Saoudite meilleur gardien ndu lewru décembre ɓe mbitande ko Mendy prince en Arabie Saoudite Edouard Mendy kañum suɓa woni meilleur gardien e nduɗo lewru décembre 2023 maydu hollirde wona tan ko gardien équipe nationale du Sénégal o yiiti ganwuji muɗum no hannirta ni ko adi on ɗon kan kona ɗum jeynankoɓe walla mbiyen jeyde point actu sport ari ko yiiti ha joni on coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023 ɓe mbi tan ko la CAF holliti wonde ma ɓeydu capanɗe nayyi kala temedere kala ko yitti ko e on ɗon e gagniɗo on ɗon trophée e ndeɗo hitande manam tan kala ko fawano rawani ma ɓeyde hen fodde capanɗe nayyi e kala temedere nde ƴettuɗa wonande on ɗon gagniɗo o trophée coupe d'Afrique des nations de football jayde guendire nde Le Soleil kam ne ari CAN Côte d'Ivoire 2023 les Lions échauffe ko noon jeynayankoɓe mbi ɓe koliti won tan ɗo sane konngol ko gotol ngol konngol woni gagnoɗe oɗo coupe d'Afrique woni le mot d'ordre gagné la CAN 22 jours e nder ɓen nogas e jeegom kala ina tawetno hanki toon e stadium Abdoulaye Wade mo Diam Niadio gam ko yewti e on ɗon 5e séance d'entraînement jeynayankoɓe ina garti ina jañi hen e hello mumen tati e nder nden jeyde guendiri Le Soleil jayde Stade Quotidien nden guddirten robine men jayde ƴewɗo subaka hande ɓenne gaari ko ɗon camp on ɗon CAN 2023 défi manam fandare nde ko wadde conservé on ɗon titre continental baroɗe ɓe mbi oɗo saha hande di nana moɓodiri ne mbaɗi bloc e oɗo saha hande noon hewɓe gaddi hen konngudi kolliti wonde yidde mumen tan ko yahande Sénégal mbaɗa ɗum représenté kono kadi gadda on ɗon trophée walla gartira ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e on tuma noon ɓen gañiɓe kolliti koye mumen ko wayno Idrissa Gana Gueye e Youssouf Sabaly hayso tawi tawtata ko entraînement o kono kam kolliti celal ɓalli mumen ne yaari yesso ko noon kadi Boulaye Dia wondude Nampalys Mendy hollitama wonde goto mabɓe kala holliti ɗo e coupe d'Afrique o fuɗɗade nene gasa tawi yiiti calal ɓandu muɗum no hannirta ni musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jayɗe leydi Sénégal dawruno e oɗo subaka hande joni paaɗen koye rogere wattindide rogere men wattindide e oɗo subaka hande aljuma ne wayno garaten koye dawrugol e oɗo ñalawma aljuma hande sanga min wi dendagal caktirɗe leydi Sénégal banggue télévision ngaji presse écrite kono kadi e radio ji kala ina era nde mbasata wadde ko wiyete ko propagande politique tuggude oɗo jamma sanga min wi ha yetto ñande tati samedi tati lewru février fandu darade sanga min wi sababu o noon gonɗen natanen koko wiyete ko pré campagne noon woni lewru ko adi on ɗon campagne e on tuma noon dendagal yimɓeɓe plateau télévision ngaji ɗi ene kaɗa wadde ko wiyete ko propagande on ɗon politique woni joɗade plateau ina manta leader muɗum walla mo yiɗani walla haalde woni konngudi ɗi ganduɗa ɗi tawi wona konngudi cohlaɗe ɗi to banggue gongiyanko manam konngudi gonɗuɗi e neɗɗo o sababu on eɗen gandi ne teska kala e sa so tawi pré campagne yonti CNRA woni gomu tammin kala ko fate banggue fawde golle ɗe lawol ina waɗa communiqué on communiqué yalti ɓe kolliti kala baɗɗo ko way noon jomum ene wawi fawede kuule cattuɗi nde tawno code de la presse kam e code électoral kala ina haaɗi ɗum nden noon so yeeha woni ñande nayyi e lewru ndun ɗon février ko nden campagne électoral o fuɗɗoto e on tuma noon goto fof ɗemgal tonguitama to banggue wallude neɗɗo muɗum kono kadi to banggue haalde won e kabaruji kono haade nden kam ɗemɗe yo tongue koye on tuma enen nde profite den occasion ruttade on ɗon meeting mo ganduɗa ko meeting Abdou Karim Sall mo wanno toon to Horko Guéɗe meeting de confirmation gam candidat coalition Benno Bokk Yakar Amadou Ba e nder hen noon won mouvement biteɗo Gatamari Dunde ummi ko toon to wuuri Dunde ari toon to Horko Guéɗe tawi on ɗon mouvement noon ardi ɗum ko Djibril Sadio Dia kanko ardi on ɗon mouvement président mouvement Gatamari gonɗo caggal mo ganduɗa kam tigui woni Abdou Karim Sall ɓe gari toon hollirde doole mabɓe kono kadi waɗande représenté leader mabɓe hono on Djibril Sadio Dia koye on tuma noon ɓe kolliti goƴaji mabɓe kewɗi hay sinno tawi eɓe jokki wonde caggal on ɗon Abdou Karim Sall nangorande on mo ganduɗa kam tigui woni Amadou Ba cimtol Gawus Dia ko musidɗo men toon to Matam ɓe goni capanɗe joyo e nayo debbo e gorko arɓe notitade e meeting confirmation mo Abdou Karim Sall directeur ARTP yubbini ɗo e nder Horko Guéɗe tawi kamɓe foof ɓe jeeya ko e mouvement Gatamari Dunde e gardugol Djibrilou Sadio Dia Amadou Dia arti e sababu garangal mabɓe e o meeting Djibrilou Sadio Dia o woni gardiɗo mouvement Gatamari Dunde e ɗon e nder Dunde
o wi mi yomin gar min notito jaɓɓugal Abdoul Karim Sall omo gollodo e muɗum. Abdoul Karim Sall ko gollowo ko balowo ko ballitowo. ndenne de hayso tawi wonko dunde aɓe jogui haɗani kay aɓe jogui sohlaji goɗɗi. wonko min cohli ha heewi e nder dunde ko adi foof dunde hande presque ne jogui collège kono haɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum collège min keeɓi ɗum presque ko ɓooyi hande dunde ene mérite hebde lycée ko ɗum min cohli somin keeɓi lycée hamin jiiɗi courant amen banggue électricité ne manque min jogui seeɗa kono hamin jiiɗi ɓeydanede gueɗe kewɗe ene ŋakke dunde hamin jiiɗi noon mo ganduɗa oɗo ko leader gollowo min gollodira e muɗum Sibou Djibril Sadio ardimomo. e wiide Mamoudou Dia hay hunde wotere kamɓe dunde naɓe ɓe cohlani so wona omo ganduɗa hoorema ko Djibril Sadio Dia gardiɗo oɗo mouvement nde heɓata teddugal e martaba nde tawno lamminde mum ko lamminde dunde kala e ferlo foof. somin kucciti hande Abdoul Karim Sall ko adi foof somin keeɓi min jiiɗi ko nangga Djibril Sadio si il mérite wonde ministre d' accord hamin jiiɗi ɗum min ɓuuri yidde so tawi o méritani wonde ministre il mérite comme wonde haysoko député o waɗat min Djibril Sadio Dia député hamin jiiɗi ɗum kala ko wawi heɓade e nder politique taw Djibril addana tegan min komin cohli fof min kollitamo kanko Djibril hunde fof waɗi ko ngabbirɗe min ngabba e Djibril ngabba e makko wawa lijjitande min komin cohli hen ko. Kaggu Diallo kalɗo e inde rewɓe mouvement gatamare dunde holliti ko caggal Djibril Sadio Dia ɓe goni kamɓe kala kono kay haɗani aɓe jogui yidde wallede to banggue eɓɓoje rewɓe. addi minen ɗo hande noon ko oɗo mo jiiɗo woni Djibril Sadio Dia woni président gatamare dunde min gari hande ɗoftudemo e faade meeting o mo ganduɗa woni monsieur Abdou Karim Sall jeeyaɗo ɗo e nder Horkodiere. ñagoromi ko balla minen ko wayno projet ji gari hande dunde ko wuuro manggo projet ji ko fate agriculture et l' élevage presque hande sa ƴeewi dunde ko wuuro manggo kadi population wonko namdi ko heewi donc so tawi woni ala doole haydara wawa wadde hen donc hamin cohlo walla minen ko fate agriculture wonde l' élevage. so tawi Djibril Sadio Dia heeɓi sago mum e Abdou Karim Sall ma heɓ sago mum e dendagal dundenaɓe ɗum ɗon noon wona konguɗam ko konguɗi ardiɓe oɗon mouvement gatamare dunde. Gawsu Diako Matam Piindi radio. Gaus golle ma jooɗi peewi ko ɗo uddi roɓine men jayndeji e oɗo subaka aljuma hande en jetti bandiraɓe kala bandiraɓe Mauritanie bandiraɓe Sénégal eɗen gandi ɗi dumunnaji kala eɗen gonno toon to leydi Mauritanie koye nder hen ni jettirten dendagal bandiraɓe ganduɗa en tawi ɗumen toon sehilaɓe bandiraɓe hoddiɓe e yaadiɓe e yiɗɓe kala ene tawetno toon en jarniɓe kamɓe kala e mbaɗi kuuɓal to banggue oɗo wuti noon ɓurni en ɗum ko biteɗo Amadou Mbaye mo ganduɗa kam jogui atelier biteɗo hono makan couture ɗum noon en jarnimo no fewi eɗen gandi ko gorko patam lamijo ɓornowo kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah yiiɗi e mumen walla e makko e junggo makko omo waɗa omo yettina on ɗon ngal ɗon nelal kono kadi e ngal ɗon timmal en jarnimo no fewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo mbaynodirten to banggue roɓino jayndeji télévision ademene moɗon ko altini so Allahu lamɗo jaaɓi oɗon jogdi ade Aissata Ndiaye yo Allah hokki en ñalde dow jaam e aljuma moƴƴo malaɗo.